أكبر. الله أكبر. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا الله ربنا ولك الحمد. السلام عليكم ورحمة الله. no ummatore julɓe e nder hukuma laamu pamara awoy diwal nasarawa wonɗon julde haɓɓirde sumaye marnde raka'aje ɗiɗi cek yi'a hayyadar da'u iman hanko woni poɗuɗo julde nden ɓawo juluki e kabbiranje gonɗe nder julde nden imamjo ohon waɗi huɗuba to hodi hakkillo ummatore dow kulol Allah ɗo tanaki jomirawo nder yaltirɓe ha babal julirde idi nden wonde yaasi gelle awoy nder hukuma famara laamu awoy e nder diwal nasarawa hawti mo Allah ɓanyi daraja muɗum laamiɗo awoy Isa Abubakar Umar ɗiɗaɓo hawtande ardiɗo hukuma laamu pamara awoy Alhaji Umar Tanko ɗan a Kano hawtande ummatore julɓe ko ɗuuɗi ɓawo timminki julde nden waɗuki kuɗuba woɓɓe wangini seyoji maɓɓe bani hinnan ɓe ɗon sarki har goɗɗe balɗe ɗum ɗon min bari ɗum minon shugabanni en min joɗake min bari ɗum lumo kam mayirgo ɗon go nanta way lumo en go sallah sukaɓe keɓa sarko ɗum ɗon ɗum fu min bari ɗum min desi komitinji daban daban kowa huɗanɗo ɓiɗɗo muɗum nattoyi salorɗo nattoyi to fawoytoro hoore muɗum ngam ɗum fu kariya en watta ɗum ngam kowa heɓa nana belɗum kanjum watta ngam inɗidu nattowa gaba goo nange nange ɗum no natta mafari nanɗa a waddoye haala nange nange non watta nange nange waɗa ka waɗuke nange nange to kulin ɗala bacci i nattowa lumo e nattowa non fijo to non dole nange nange no natta to kanjum waɗi giiɗa kul suka nattoyi e ɓiɗɗo debbo in ƙarfe 5 waɗi o hoota emin godi komiti sukaɓe min biɓe ƙarfe 5 kowa hoota Allah karbi ibadunmu gaskiya muna cikin farin ciki alhamdulillah mun yi azumi min ɗo wondi e seyo mastin lattake ɓawo sumugo lewru ramaban ina darnde jemma hawtande e jangirde alqur'ana hande bo ɗum julde min ɗo seyi mastin Allah holli en mawri jam. Abubakar Shaibu Imam daga garin Awai karamin hukuman Awai alhamdulillah min ɗo yetta jawmirawo be moƴƴere o wanni en je heɓuki nasaraku sheedago lewru sumayi miɗo yela ha kala leñol julɓe woni fuu ɓe juuli jam banta enen haɗo miɗo naftira e wakkatire nde ngam yettugo jawmirawo Allah mo holli en nastorde lewru sumayi ena hande fayin en ɗo seya yende julde miɗo yela o jaɓanen en diwal en waɗi nden hokka en baljari majum nden waɗa en nder jeyaɓe ɓattinaɓe e moƴƴere mako Ibrahim Ramadake ɗo radio TV igga awoy diwal nasarawa wayla cakantarare leydi Nigeria.